البهيم في السواد ويتنا جمع باليجوني دون تكينلا صلى الله عليه وسلم وين إياكم والمعصية ميرنتني من غوبي ما تشود الله إن بكا دينا بكات غوت أو سوكاني دمالا غاندال إن بكا دينا بكات غوت أو نتا أمة جمع إن بكا دينا بكات غوت أو هادني أرزيك مبو هبلا نانو ثم تلا فطاف عليها طائف قد هرموا خير جنتهم بذنبهم بكان مابيو تاكي غسبات فتنادوا بفيني بنوددري مسبحين صبح بندي انودو كودده ndawe law ala harsikum ngasamon in kuntum sarimin sikatari kon soñobe kon tajobe fandalagu alla wi be jey wom yata khafatudo be ñento hay goto wata ti Allah yadkhulanna hal yawm hay goto wata nan ngesa ba alaykum man miskin Allah bi wa gadaw de be ndawi de ala hardin e hadde mojjere de qadirin hobe mbay wadde mojjere de ndebe ndawi hadde mojjere de hobe jogi bawde kattande wadde mojjere de dum tagi neddo so jogima yo wat sona dum badannodo mo jabta subhanahu wa ta'ala wi tambe dawi nienti tan corok falamma rawha de be yinge saba hobe ndey bolol tan be jotte geppundal galu be bi inna la dallun enen den jitani bolol wona do bolol ngesa menen majji subhanahu wa ta'ala wi gote be bi balko woni nahnuna enen mahrumena ken hadabe en nayi bongo wobbe be bi wallahi en majjani ko do kono no ken hadabe mojjere ngesa ba ngesa non ko subaka hanki tan be bayri dum hande tan woni coñal subhanahu wa ta'ala wi do qala awsaduhum burdo be timmude haqqille o e burdo mojjude feere o wi belama kullakum belam wiana mon lawla tusabbihuna kadi subhana don goto subhanahu wa ta'ala don tan be fo be bakleti konno bela yawta pasi hay so tawi Allah yaafi mabe kam ko mo wuri be coñata kono wona hikka kay ko Allah neli ko soñiba taw wadi ba lewdu ba wonti julmere bebi inna qalu bi subhana rabbina ya an jomi amen min labbanima yani min toñi innana minen kunna zalimin min badi ko mojjani fakbala huccidi ba'du mala badina talawamuna be kuccindiri hobe pelandira hobe jennandira hobe ngaybandira an wino an wadino an wino enni an wattino ni an halno ni caggal dum subhanahu wa ta'ala wi be noddotiri yani be noddi gorabe koy mabbe woyle subur subhana wi galum bi ya waylana o heegi amen koli min koyi koli min dayi bongol innana minen kunna zalimin caggal dum be duttite Allah be nyaagi Allah yo noptinan be ko buri modjude ngasa ba be bi asa rabbana an yubaddila lana khairan Allah wastana men ko buri ngasa ba innana minen ila rabbina fetude to joomi amen tan raghibuna min dottiyanti ton tananti min gonta wat ko boni min gonta juum min gonta woppu min gonta yejjit subhanahu wa ta'ala rutte menenen tu kadhalika al azab on jide do lepte kama denay kadhalika ko niide al azab ni lepte nanay lepte ko do puddori joginodo be on mu ko baati hadanno askata nyamata yarata jomen jawlele ngasata kubeje ne towi wotoji askata subaka goto Allah wiabe fuf en jogonoge do kanda dengere mawdo o won tindo no yahi be bi woto wari be bi ko barat be bi ko deddat be bi ko nyama do won yahi tan jom be yara non wonda be on bi nyamata dewel mu yarata hande tan ha kewata Allah wedu fuf walla hande Allah no wade hunde de no en pamirten azabu yimbe jogim jogi ngaskata on gandi ko Allah addi kay jawdi on gandi kooti andi kooti ko nyibato ko tan salo e ko dum Allah wadi hik dum ne ala ko bawda hen sa addi puudara di mbaata so ba dawi ba jofti ba taw ba tiri temet didi godde ko li Allah way bi adama anne ƴeewa tan seydi sika oɓe jogii lekki de sika tawi ɗi jofi ɗum ne nganndirta heen hunde are daw bongol tan
ngabbaɗa hen aɗa ñipta no gandirno ɗen ni aɗa ñipta sa ñipti tan gasi boni ba maayi joni noon gadda poudara mbaɗa hen ndiyam tan mbaɗa hen itto ha laaɓa bo ora sobo jogi million ngaji ɗiɗi kootu wone heɓa ayi allah wi kadhalika al adab ko ni tigi woni leptam ko ni leptiranmi neɗɗo siko neɗɗo anda kam yo andu sikki kay reeni beyi mum walla reeni bitigi mum walla reeni kaalisal mum ina soki tan soko ñoƴƴa ga ɓitta ga siko sikki kay reeni wallahi sono noon wi wala adabul akhira ya muhammad ɗaya biyeteɗe lahara oyamba kalanno ɗen naane akbaru ɗen ɓuuri mawnude law kanu yalamuno sonno ɓe gandi ɗeɗo ko lepte aduna tan haɗa wawi so beyi gasi baali darto ƴeew lepte ɗe janane baali ndo beyi janane nayyi ko baali tan jani beyi nani baali nani nayyi nani kono ko baali e yani ayi rawandeɗo baali hay sa ɗaɓɓani garat beyi hay sa yiilaki garat nagge ko puk pak tan hakkude kagaɗo tan e jaltuɗo bandumen yettoyama guise hedde ga woppi yettode mum on yetteɗa guise waɗi noon beyi gasi baali kadi ayi ɗum ko lepti subhanahu wa taala ƴeewe tan no dañiranno ɗon gawri ono rawane ko nande guine rawandeya toktana heewi heewi woodi ko uuri less ñaami ko remano ko tawi ko less uuri ayi ɗum ko façon ngaji makko ɗo gonɗen ɗo ni murten nani wallino yo hakkite e diwoji ko mbiyeten ko jarade kadi e o waktu mo jaharaten e aynaɓe fof ene paami mawɓe men aynaɓe ne paami ɗiɗo keneli kala ɗe jiiɗaɗi kali naata leydi ɗum ne kala ɗo kani ɗiɗo ɗe jiiɗaɗi kani naati leydi diwata balɗe ɗiɗi balɗe tati ndiyam sama leydi ko kawisal ɗum ma fuli fof ɗum gandi eyey ɗi keneli mawɗi sa yi tan kani naati leydi sa yi ɗum tan balɗe seeɗa baade ndeman leydi ɗum ko kawisa ɗum ma fuli fof ɗum gandi ɗum wona ga adab ɗum wona ga nisful adab ɗum wona ga rahma goɗo toɓo ko yani Mauritanie tonuji ndiyam neɗɗo wama ɗum haalande e ɗo ɗoɗi jaɗi ɗo ɗoɗi toɓa ɗo heeɗi fof ɗon ɗi jibinta tawi kewano hikka ɗi kewata ɗum ne ko balɗe tati ɗum jibinta ɗum yalta ɗum heeɓa boowal e ɗum fof ɗum sawdo ɗum fokkita hanti ɗum woppata hay batte noon ay gon ɗum waccata ɗum woni subhanahu wa taala wi yani kadhalika al adabu ko ɗum woni lepte wa kada adabun man khalafa amra allah lundiɓe yamirore allah ɓe ɓe ɗawi ɓe goni wudduɓe ko allah rokkiɓe ko allah nemniɓe ko ɓe kadi en haqqe haqqul ba'is al faqir subhanahu wa taala wurta e jawdi he wurta dañal he lepte kono noon soɓe maaye ɗum wona adabul akhirati akbar law kanu yalamun ɗum ɗo ko wullade oɗon gandi wullade mayde de ɗum ko wullade dow maɓɓe weltidare wa annum laysu min arbabi nuha wal marifa ɓe ngala gandal ɓe ngala haqqillaji ya muhammad inna lil muttaqin ina woodani hulɓe allah ɓe inda rabbihim ɓe joom maɓɓe ɗo jannatu naim hulɓe allah ɓe ene jogui aljanna naim aljanna mo ganduɗa aljanna mo ganduɗa e aljanna mo ganduɗa heɓatamo ko ɓeeɗo inna lil muttaqina inda rabbihim jannatu naim subhanahu wa taala wi men afa naj'alul muslimina kal mujrimin afa naj'alul muslimina kal mujrimin mbela bin mbaɗat julɓe ɓe no bandiji ɗini malakum kayfa tahkumuna ko heeɓi mon e ñawode mon nde ñawaton maton ngala on ganda tribunal maton ganda saria am walla lakum no wodani mon kitabun deftere fihi koye deftere tadrusuna janguɗon beele on dañ deftere wiide mon yani ko janguɗon ko yani ndeɗo deftere nde wimon muslimine e mujrimina pottita allah inna lakum fihi no wodani mon lama takhayyarun walla mo on dañto on
ko cuɓoto ɗon ko e ko jiɗɗon ko mana mum beela mon daña toon aljanna beela ko deftere mon nde wimon noon an walla lakum ne wodani mon aymanun gondoje e aadiji alayna balighatun ɗi ganduɗa hoɗi jotti ila yawmil qiyamati inna lakum ne wodani mon ma tahkumuna ko ñawɗon ko oɗon jogui aadiji tiɗɗi si en kawri jangga aljanna mo naata aljanna jawabu on keɓata wonata on keɓata on karmani ɗum hebde hande on keɓata ɗum jangga on jogora ɗum hebde yawmal qiyamati salhum namnoɓe ayyuhum holo e mabɓe bidalika e koɓe kaali ko zaimun gardiɗoɓe homo woni kabiru mabɓe homo ardatoɓe jangga so yettima on woni porte parole mabɓe kay haalanta ɗumen yani heede yeeso wiye joni eyyi ɓeɗo fof keecam keedi ɗum noon tawde keecam keedi ɗum noon ko min woni kaalowo mumen holo mabɓe yew moɓe cuɓoto ardoɓe heede yeeso janggo yawmal qiyamati an walla lahum shuraka ina wodaniɓe rendodiɓe ɓeɓe ganduɗa ko ɓen ɓe mbaɗi yeeso ɓeɓe mbiyata ɓe allah e kaari ko wali kaari ko kuncanaɗo kaari ko jiyowa falyatu yoɓe gaddu bi shuraka in ɓeɓe ndendinimi ɓe in kanu sadiqina ya muhammad yoɓe gaddu ɗum ɓeɓe ndendini ɓe allah yoɓe gaddu ɓe en tawi hoɓe ɓe no mbawi wiideɓe allah ina fondaniɓe hakkude muslimina e mujrimina en yoɓe gaddu yani go gusara hadal hujaj e ko ɓuri raɓɓidde ɗiɗo haalaji yani subhanahu wa taala wi ko ɗum wonata hono ɗum wonata ko yawma yuksafu an saqin falyatu bi haulai shuraka yoɓe gaddu ɓeɗo e ñalawma darga ñalawma mo ganduɗa yawma yuksafu ñande hunca an saqin ga tampere oɗo sak ko tampere ɓurtude woyu dawno ɓe nodda ila sujud ɓe nodda yoɓe gara ɓe cujja fala yastadiuna ɓe kattanani sujjude ya muhammad ñalawma kulɓaniɗo ɓe nodda yoɓe gara ɓe cujja haulali shuraka ɓe gara yoɓe cujju yani koɓe calino wadde ɗum aduna ɓe kattanta ɓeyde metto mette ɓeydo nimsa ɓeydo e koɓe belsodiroɓe mbaɗani ɗum ta aduna tawi hoɓe kiisi hoɓe mbi ken oɓe selli khashi'atan allah wi ina huuli absarum guite mabɓe tarhaqum ne hippi guite ɗe dullatun koyeera wokat kanuɓe laatinoma yudawnoɓe nodde ila sujudi yoɓe cujju wom salimun oɓe kiisi hoɓe cali ɗum waddeta aduna yani ɓe cali ɗum juulata ta dewal allah hay gotal allah ko moƴƴa tan bajjanna jooɗina ŋaaño tan no nguuri noon hani ha yawmal qiyamati eɗen mooli allah fazarni ɗaccam ɗaccidam ya muhammad ɗaccidam min allah woppidam woman yukadibu pennuɗo bi hadal hadise qouran ɗaccid min mbiɗo qur'ana ko wona gonga hay goto woto lay wona hanti lamba gew waɗama sufle wuttama hay albitri goto woto woot ɗaccide min kala mbiɗo qur'ana ko cemte ɗaccide min ɓe fennoɓe ya muhammad ɓe fennuɓe qur'an ɗaccideɓe am woto ɓerde ma sohlirɓe min mbeɗa yonma affaire mabɓe min mi yoni sanastadrijuhum mami muñanɓe yani mami taggirɓe seeɗa min haysu la yalamuna ɗo ɓe ganda mami uruɓe ɗo ɓe tinani hen saha mi urumata cellal hen saha mi urumata jungo wiyeyi ko ni tan dewa anno ha bo mi rewa koyga walla mi uruma reedu walla mi ɗeɗɗa mi waɗa ɗo puttel tan moɗata ndiyam saka gosi yawta ayi wallahi wofidam tan mi taggana neɗɗo seeɗa tan mami uru ɗum ɗo anda sanastadrijuhum mami jippinɓe lefte daraja tan fa daraja mi muñanaɓe fi cellal ngal ɓeydo mi ɓeyda dañal ngal tan mbeɗa fooɗena yawta mbeɗa yawtin tan ayahsibuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari lahum fi lhayrat a cikkuɗon ko min ɓeydiɓe jawdi ko e ɓiɓɓe ko min jawni e moƴƴe ɗe tan ɗe uuri fof tan hanti sukara ne newi ɗum maaro ne newi tew ne newi kulle cikkuɗon ko jaam balla yashuruna ya muhammad tinani wo umli lahum mbeɗa muñanaɓe inna kaydina feeram mati noon no ŋeeri hay goto meeɗa kooli ko min tiiɗi feere kooli ko min mawni feere la ilaha illallah subhanahu wa taala wi
inna allah taala la yumli lilzalimi hatta ida ahadu lam yuflitu. allah na muñana toñowo ene accana ɗum gori kono so wi ɗum teɓɓo cittaka subhanahu wa taala ari o wi ɓeɗo am tasaluhum ajran a namni ɓe jobdine fahumna kamɓe min magramina rondade jobdi ndi musqaluna woni ko teddiɓe ayi ko ɗum woni ko teddi ɗumen an walla indahumul ghaib walla gandal birnidinade maɓɓe ɗo fam yaktubunoɓe binda ya muhammad fasbir muñni hukmi rabbi ko ali muñan ɓeɗo ko ali muññawore joome e gandal joome e ɓeeɗo yani ko allah jogori wadde ɓe ko jamma ñalawma wala takun wota laatota muñal ka sahibil huutina joom lingo no seydina yunus ibnu matta e naadaña ndo noddi min wo huwa tawi kanko makzumu no mo tikki makzum mo tikki ndo noddi min nde goram homo moɗi tikkere makko ne wone nder makko kono noon ya muhammad ñande seydina yunus waɗi min noon ɓoytani tan fa naada o noddi min fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin ɓoyana e batta ñande min mbi ɗum yo muñ yahata seesa sali muñji wi ma taw ko min heedi keeji mum wino ɓoytani tan nde lingu moɗi ɗum ngu naate nder ndiyam gueeji ngo heeɓi toon ngu jooɗi noddi min toon wi jomam yaafo min wonta wat allah wi lawla an tadaraka sondo wonano de heɓɓatima mo nematun min rabbihi la nabida mamin beddomo bil ara e boowal wo huwa masmum taw ko ñiŋaɗo sondo wonano ko nema amen heɓɓatima ɗimana yurmede amen e teddugal amen e teranga amen sondo min keɓɓitanokimo ko ɓuri tan raɓɓidde nde min jaltanimo e reedu lingo he min jaltanimo e boowal he o wonata ko homo wonde ñiŋore allah faji tabahu allah suɓimo fa jaalo waɗimo min asalina e moƴƴuɓe wattimo heen e sinomo ittu annabi wattimo e annabaɓe ya muhammadu ina ɗesa wo in yakadu ina ɗesa alladina ne ɓen kafaru yedduɓe allah ɓe la yasriqunaka hoɓe tatirma walla hoɓe mortirma hono ɗum wiyete lugani la yasriqunak ɗum firtata e haala arab yusiluna qadamak ndeke ko noon hoɓe tatma guite maɓɓe tan ɓe puttinma guite beele ma guite maɓɓe ɗe tan mbima ceep hono ko mbiyeten ko cukñagal tan ɓe liɓirma guite maɓɓe puttina guite tan goto fof ƴeewa tan wano wotoyal pangal ni ƴeewa tan woppata subhanahu wa taala wi wa in yakadu alladina kafaru ina ɗesa tan ɓen sariɓe laysuguna koɓe liɓirma bi absarima guite maɓɓe lamma sami'u zukra soɓe nani qur'ana na haale soɓe nani tawhidi na haale qur'ana na haale guite maɓɓe ɗe mbiyata kina kalkuma ya muhammad ɗum tagi siko tawi oɗo aya ƴeewi ɗum noddoɓe feede allah ɓe ha hande ko o place ɓe daari gora e tan neɗɗo huccita